jam nyalle mon jam hira mon jam wete mon bandiraɓe e yeeɓiyankoɓe Pindi TV mo kala mon salminama jurama yettama ay yewta men koɗo galle hande den bismi musidɗo mo ganduɗa wona koɗo e galle he ko koɗɗo e galle he hay so tawi o meeɗani yiyede koye galle he o jeeya gandu o ɓi gandu joɗɗo gandal gandiraɗo diine l'islam jeeyaɗo wuro teddungo andago e nder Fouta ceerno Seydou Nourou Ly jeeya ko cuuɗi men Thilogne so tawi neɗɗo haali Thilogne a haali Fouta fof no diɗono sababu gangal makko ɗo noon jewteten makko so Allah lamɗo jaaɓi koko faati e ñalawmaji diine ñalawmaji teddungal ñalawmaji gandal ɗi ganduɗa ko gorko tedduɗo mo Allah nawi yo Allah wat toon foftorde makko gorko juulɗo dewowo Allah jokkannoɗo endam ganda joɗɗo gandal jankiniɗo mo kala en teski nokke mom jeyge yeyni woni ceerno Hamme Baba Talla yo welede Allah wone makko ko ñalawmaji makko jogorɗi wadde toon to El Bof e nder leydi Faris ñande 13 lewru juillet e hitande gonɗen nde wonata lawol nayaɓol ko ɗum eɓɓa to banggue duuɓi ne wawi wiyede ɓooyani kono gollal ngal mawni saabu yiɗɓe wonɓe toon e anduɓe wonɓe toon e waɓe no ceerno Seydou Ly en kamɓe wonɓe toon kamɓe jogui golle ɗe kala ɗowata ɗum no hannirta ni henna so tawi en kaali El Bof en neldat duwaw faade e sehil men Yaya Woppa Elimane Diop wondude Salamata Diako saabu jaltugol aduna ɓinguel men Mouhamadou Diop mo ganduɗa no hawala jal toon e Faris eɗen mbiya yo Allah yima ɗum yaafo ɗum haɗum aljanna ceerno Seydou Nourou Ly bisimilla calma bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبيه المصطفى الكريم وعلى آله وأصحابه أولي النهج القويم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ceerno Abou Diop mi salmini dendagal rendo Fuutankoɓe yeɓoɓe awawo habrirde wiyetengo Pindi TV a jaama ceerno en jetti noon sababu o ko mawni men sehil men giɗo katante jiɗɗo radio duniya e Pindi TV biyeteɗo Sidi Konté to dolaji denduɗi Amérique sen kaali Sidi Konté en jettanmo no feewi kanko e wonde makko kala e Amadou Tidiane Dia biyeteɗo kala kañumne ko Thilogne ko toon woni ko wayno Aliou Dia en ko wayno hono mo ganduɗa ko Chérif Alassane Haydara ɗo e joppol 4 kanko e gogo suwaden kamɓe kala e musidɗo men Abdoul Aziz Dia o e dennangal dayiraji ceerno Hamme Baba Talla kala ɗo ɓe goni suka hene mawɗo debbo hene gorko yento mo ganduɗa ko sel men Almami Bokum noon ceerno Seydou Nourou Ly ko addi foof menna en seeɗa e gurdam ceerno Hamme Baba Talla mboɗandi gasata e ñalawma goto gasa e waktu goto gasa e waktuji 5 kono seeɗala koko barki no woodi haade men yettade ñalawma o jarama ceerno Abou ceerno Mouhamadou Baba no mbiɗa ni alhaali mum gasata e ñalawma goto gasata e émission goto kono no foti fof ma won ko barkinirɗen hen inchallahu taala ceerno Abou ceerno Mouhamadou Baba ko Fuutanke ɓi Fuutanke jinnaɗo makko gorko jeeya koto wiyete Sinthiou Bamamɓe kadi konko ko ɗon o yi aduna ɗum noon hawrata koye hitande 1872 nden o yi aduna ɗon ɗo Sinthiou Bamamɓe ɗo o rutti e joomi ko 1936 ɗum noon ko Thilogne ɗon o hawri e joomi ko ceerno Mouhamadou Baba no mbinomami ni ko Fuutanke babiraɗo o wiyete ko Siddiqa Hamme babiraɗo o e hoore muɗum heeɓino yaadude e Cheikhna Oumar al Foutiyou radiallahu taala anhu kañum e hoore muɗum ko joom gueɗal kañum ene jeeya e siñcitɓe Sinthiou Bamamɓe lawol ɗimmol nde wonno Cheikh Oumar Foutiyou no arnode o nawrino ko naworno ko lamɓe e yontaɓe e jambareɓe babiraɗo o heeɓino yaadude hen kañumne on saaha ko jontanoɗo kono Allah hokki ɗum fartange wawde artude arti ha Sinthiou Bamamɓe ɗon ɗo guure ɗe jeewi ene jeeya e siñcitɓe wuuro ngo lawol ɗimmol caggal majjum ceerno Mouhamadou Baba jibinama e yeeso makko kono heɓani nadde jangde e yeeso makko ɗum noon omo jogui hen sababuji tiɗɗi e wasiyaji tiɗɗi ɗi wasino jinnaɗo ceerno Mouhamadou Baba debbo o on ko Thilonnajo kañum ko Lido ceerno Mouhamadou Baba no jibinande on saaha hawri ko hankkadine omo wayno joomi konko Siddiqa Hamme no on jibina ha paari o wasi yimmiraɗo o wimo mboɗo andi oɗo nadgol makko jangde tawata kam e aduna so tawi Allah hoddiri o yonti nadde jangde mboɗo jogui mawɗo mo koolimi mo ganduɗa kañum ko jiyaɗo Allah en wiye ceerno Bocara Sow ɗon to Sinthiou Bamamɓe ɗo gartirama ɗo inchallahu taala mbaɗamo e junggo makko on jangguinamo alqouranil karim jinnaɗo debbo one ko ɗoftiɗo golliri hono noon caggal no jinnaɗo o hawri e joomum konko ceerno Mouhamadou Baba o yonti nadde jangde
konko jinnaɗo makko debbo o artirimo ha ɗon e Sinthiou Bamambé ngam hokkudemo ceerno Bocar Sow rende on wasiya ɗon o woni ha Allah hokkimo wawde ko wiyete alqouranil karim ɗon tigi to ceerno Bocar Sow ɗo ɗon o jangi alqouranil karim ɗon o reeni alqouranil karim konko ceerno Mouhamadou Baba a jarama mboɗo andi ko yiɗa haaldere ko foof heƴata hen en calmini Samba Mari Dia emin nananno dille makko e ardade dayiraji ɗi wallahi e wondude bani men debbo Hadiata Cissé woni koɗɗoji men teccani ɗo ko wona ɗum ko kadi ko duwanade en jaltugol aduna ceerno Mouhamadou Saydou Ly mo ganduɗa koɗo siiwe ɗo wurno en calmini Mamadou Oumar de kawɗo e jalɗo ma tan wirna toon to siiwe yalla yimomo yaafoma haalamo aljanna ceerno Saydou Ly ñalɗi ɗi ganduɗa na mbaɗa ɗo hitande foof e ciloñ koɗe gandaɗi ñalɗi egginaɗi walla goɗɗi cosa toon to laamogol leydi Fayse ngol woni lawol nayaɓol hol guidiɗo sosdeɗi hoto miijo ngo ummoyi a jarama ceerno Abou en wayno ko nehanteri ñalawma baɗateɗo ɗo no mbiɗa ni eɗen jetta ɗon ceerno Baba Mari Sammari Dia mo ganduɗa ko kañum ardi fedde ceerno Mouhamadou Baba wonde ɗo e Dakar walla wonde ɗo e Sénégal ɗum noon eɗen jettamo no fewi konkone eɗen mbawi wiide ɗum ɗo ko neho maɓɓe ko anniyaji maɓɓe tan joofi ɗo ene wayno nden fedde kande sosa hande toon ko duuɓi nayyi tan saabu ko ngol ɗo wattata 4e édition kono to France to mardi toon fedde nde fedde nde ardi ɗon ko biyeteɗo Ibrahima Dieng ene jeeya toon to Ɓoggel ceerno Ibrahima Dieng ceerno Ibrahima Dieng ceerno Ibrahima on moƴƴi Dieng ono kam holnaki on tigui min gardini fedde nde Dieng o holnaki de e ko noon de kono ko jeeya Allah moƴƴo kono ko sammori jiɗɗo seeremɓe ɓe bisimilla moƴƴo jiɗɗo seeremɓe ɓe konko min gardini min mbaɗi président daïra Sirla Miya mo France ene wayno ko min woni cukku makko bureau ngo ene woodi ko dendagal fuutankoɓe sertuɓe guure sertuɓe ɓe ganduɗa kotki goni e nder duɗal he nde wonno ceerno Mouhamadou Baba so haalama tan e tato ene poɗɗodiramo ha donken andude hol hen jeyɗomo holɓen jibi mo jibini wala jeyaɗo e makko asko ko ganduɗa to banggue ƴiƴam arabiya wiyata ɗum najlu on ene foɗodira e keddiɗo ene sikka ko kañum tan jeeyi so en duttima to wiyete riwaya kaari jangguini kaari jangguini kaari ɓen ene poɗodiramo sa itti ɗum e Fouta hande ene wayno famɗere ko heddi sa ittimo kadi e ɗariqa ko wiyete ɗariqa Ahmadou Tijani radiyallahu taala anhu ɗum ne kadi ɓen ene poɗodiramo goto fof ene sikka kadi ko kañum ɗum waɗi ɓeɗo tato ene majjiti e makko ha donken andude hol hen ɓurɗo jeydamo ɗum waɗi no ɗum yonti nde ko nodda ko heew kono waɗi hen tan kamin cuuɓi ɗum ardani min ko heddi ko e rewi caggal enen ceerno Ibrahima Dieng ardi nden fedde hande to France to France firti ko cetal jibinama toon leydi Fayse to bange ko ga ina anda ko watte ga ina yaaji ga ko ciloñ ga ko Fouta Fayse yaajani no feewi kono jogui gueɗe e ñalawmaji mbatton toon ɗi ñalawmaji ceerno Hammet Baba Sall holno juɓɓinoto ñalawmaji ɗi e holko heewi waɗede hen beele ko balɗe ɗiɗi walla ko balɗe tati walla ko ñalawma goto sabu eɗen gandi no wawi taw ga ɓuuri yaajde e Fayse noon tigui ga ɓuuri yaajde kono kadi Allah hokki hande Europe fartange nde wonno eɗen jetta kadi mawɓe rewnoɓe toon ceerno Mouhamadoul Mansour Ba radiyallahu taala anhu ko rewnoɓe toon ndemi ha hankadinde garɗo foof ene wawi wiyede ala ko remata kañum koko jogui hankadin tan ko waɗi ne wayno hande ɗum ɗiggi toon ñalawma baɗo toon foof ceerno Abou ene wayno ko ñalawma goto e nder leydi France kañƴi fof ɓe pondiɗi ñalawmaji Cheikh Oumar ñalawmaji ceerno Hammet kala moƴƴo mo jangtiɗa ga hande ene jogui toon ñalawma no Allah addi min toon de min tawiɗo ndiɗo nehanteri ene waɗi mawɓe ardiɓe ɗum ceerno Souleymani Ka en ceerno Baba Galle Gassama en min gollidi e mabɓe ko heewi ɗin ɗi ganduɗa ni ko ñalawmaji tan goɗɗi ɗi gona ñalawmaji ceerno Hammet Baba minen ne anniyaji ɗi no mbinomami ni guila e fuɗo ene wonno e becce he mata ko toon Allah fucciti ɗum min denti e noddago ɗum comme ene wawi wiyede sababu o ko min mi noddu dendagal fuutankoɓe mbimiɓe ceerno Mouhamadou Baba enen eɗen jiiɗi waɗande ɗum ñalawma ɗon noon hankkadi ne ɗo sal o hocca taw hankkadi miijo ngo ɓendi nde wonno fuutankoɓe ko yiɓɓe seeremɓe mumen kono ceerno Mouhamadou Baba hankkadi wonti ɓesɗo puɗɗiɗo wadde duuɓi seeɗe hankkadi ene wawi wiyede ko dogata ɗo ko fof ko jaati ko en hankkadi noon galle so ɓesni tan sa renaki goto fof ko hocci hannata koye hoore muɗum ɗum waɗi no miijo ngo nodda fuutankoɓe fof enen jiɗɗum kamɓe fof ɓe notima Allah hoddiri on saaha waɗi min ko to wiyete Elbof guila nden faade hande ko toon ñalawma o watte ko toon yimɓeɓe bismete dendagal kadi kala kene yaade hen walla kala ene waɗire inchallahu taala ko toon e yarletiɓe ene goodi ko ɓen mbaɗata ɗum inchallahu taala toon no weeɓi janggoɓe qur'ana waɗoɓe silkeji waɗoɓe dowuji beele no waala mawlede ha weeta walla jogui tan ko sifa muɗum eyyi ñalawma o ko ñalawma tan ene wayno organisation o koye balɗe watte kono noon ko watte ko fof watte koye nder ñalawma waɗi noon ko ngakkugol temps uji yimɓeɓe jiida e gonal ga yimɓe balɗe ɗiɗi balɗe tati ene ɗessa teddude e yimɓe seeɗa ɗum waɗi ene deefe so ɓendi fo rottate koye ñalawma goto ene wayno ñalawma o fuɗɗoto tan ko à partir de 10 heures ha 22 heures juulal futuro
kala noon kala ko heƴatno hen heññete hen nde wayno hay khalifa amen général gonɗo ɗo ngol ɗo wattata lawol tataɓol omo tawe noonne kadi sehil meɗen mo ganduɗa kadi ko mawni meɗen ceerno Sarif Sy mo TFM hitande fof kadi ene tawre ñalawma o ene waɗa e nder juɓɓudi kewndi gonga gurdam ceerno o gonga kadi e jole jole ɗe ganduɗa ɗeɗo ene pota wawde wallude rendo men surtout rewɓe ɓe surtout kadi sukaɓe ɓe nde wonno hande ɓen nantun ha keewi so tawi en noddani noddagoji goɗɗi enen godi ko ɗi noddagoji ɓe notto ene jeeya e kiram men guila natɗen toon darnude hunde nde ganduɗa so yonti mate haqqillaji mabɓe ene keede hen mate kadi eɗen jogo enenne fartange wawde weddade hen ko ganduɗa ɗum ene nafta rendo ngo won ñalawmaji diine sen garta ɗin ñalawmaji dayre mon toon beele jokkudel dayre mon toon e dayre ga o piye peetede ga ɗe e piye peeton toon nde koye boñ goto woodi walla toon oɗon jogui boñ mon e juɓɓudi mon keeridi hol jokkodiral oɗo dayre e dayreyaji gonɗi toon ɗi ay ceerno Abou minen toon ene wayno min piyatani toon ko yarlitare woni toon on nokkat tan kono faysa walla fendonaɓe ko fuɗɗi ko alhamdoulillahi rabbil alamina yimɓe ɓe ndenda tan ko miijoji ɗi ɓe ndenda tan ko anniyaji ɗi no moƴƴirta no fewirta ko heddi ko ɗum ko yarlitare tan yarlitare nde ha hande ko hen wona so yonti kala ene waɗire no waɗire waɗete inchallahu taala julɓe nodde yo garno to gara wawde moƴƴinde ñalawma o humpodiraka noon e dente gonɗe gaɗe nde wonno mi wima ko fuɗo mabɓe kala ko daña hen e barke ene wayno ko kamɓe neehi kamɓe tindini ha toon wawi wadde hunde golle ɗe kadi goote kono noon hande ene yonti minen min ɓuuri basade koye yonta sukaɓe o nde wonno kala golle ene noddi cuhagu ene noddi rendo ngo ganduɗa hande darigo ko hesɗi ko tawa kañumen en mbawa hesɗinde ɗum noon inchallahu taala koye ɗum min noddi minen ɗum waɗi min ndewidi ɗeɗo gueɗe foof hande média o wona seeɗa eko waɗate ko ɗum waɗi kala ko yonti hen minen e doole amen e oole amen e temps amen fo min ɗeftat ƴewde yidde jotodirde e yimɓeɓe min kalnaɓe anniyaji gonɗi toon ɗi min kalnaɓe miijoji gonɗi toon ɗi kadi haaɗanno tan ceerno Abou ene wayno emin coomi hen ko heewi nde wonno sa wi ceerno Mouhamadou Baba kalta ko gandal kalta ko jangde wonto ummi wonto janggi hade makko jangguinde min ndewido ɗum somin certi hen min ƴeewa kadi ko yalti e makko ko hande sa ƴeewi mo kalɗa ɗo fof ene wawi wiyede koye endu e nder enɗi pusɗi e makko eyyi ɗum fof ene jogui anniyaji wawde ƴewde no ɗum yaltinirte no ɗum windirte no ɗum kadi hollirte zamanu o ha wawa andude ɗeɗo pooye e ɗeɗo gande holko yalti e muɗum namdal gongal a haalinani denɗi men Sarif Sy eɗen jettamo no feewi en jetti ceerno Madani Tall en jettimo no feewi kanko Sarif Sy a haali mbiɗa khalifa gonɗo ɗo o mo Allah waɗi hande jonde ceerno Hamme Baba Tallo ina tawto e Sarif Sy ene tawto e beele fedde moon dañi doole wawde nawde yimɓe kuppan ɗumen biyeji waɗa fof walla ala yimɓe jata koye doole mumen tan e yidde ceerno Abou ha hande enen jetta Allah tan nde wonno yarlitare ene addana neɗɗo wadde hay ko wawa ko ɗum tan hande o mataw tambi e mawɓe waɗanteɓe nde wonno ko waɗate ko himmeji mabɓe hen kala hen ko mbaɗɗa tan ɓe janta hen noon e cuuɗide ɓe janta hen e peñƴi hande o ko ɗum tan nangui ɗum kono eɗen mbawi wiide ñalawma o omo heewi ko waɗate e makko kono ha hande ɗo to jaraten ko yarlitare tan woni hen guesa Allah noon so yonti wiyetake hay goto watta hen kono hay goto noddirtake ñalawma o ne waɗa ma gadda ɗum ɗo no ñalawma o waɗe nde wonno adi koye luugol saluji toon wonano gani koma luwa nokku ha nokku o heeɓe ganda ñalawma poɗɗa wadde puɗɗoɗa wawde noddude rendo sa noddi rendo kadi toon hayso koye kihiɗe goto kihiɗo o ko waɗate e makko ho ene wawi taw balɗe tati so rendama ga wattake toon serti kono sodirte ni seeti kadi kono gollirte ni kono ha hande ko yettude Allah tan ko yettude Allah wona boñne jooɗi wona kadi ene joga to hocca kono noon ko yonti hen fof inchallahu taala Allah ene nawna no gollira ene waɗi ha waɗede to banggue fayi seɗen mbawi wiide so haalama wiyete ko mantela joli ko leegal e nder gure men ga en elbof ne famɗani beele ko wayno mairie ji ɗi walla laamu mabɓe saabu eɗen gandi eɗen jogui sukaɓe jibinaɓe toon wattuɓe gollade e mairie ji ɗi beele oɗon keeɓa balle ummade e mairie ji ɗi walla laamuji faraysi alhamdoulillahi rabbil alamina ene wayno tigui oɗo saaha to jaraten ɗo ɓe puɗɗima famde miijo ngo kono so tawi ballal kam min cuwa hebde mabɓe ɗum kono ɓe paami miijo ngo saabu hay mairie wuuro amen ngo o elbof lawol amen tati ɓiwol ngol o tawtorama o fotti toon e ambassadeur meɗen mo ganduɗa ko Moussé Bassirou Sène on wonno toon on dumunna e Moussé consul général mo ganduɗa ko Amadou Diallo eyyi ɓen fof ene tawtere ñalawmaji ɗi ɗum fof noon koye dadugal daira sirlemiya ko kamɓe jahata kamɓe teddinirta kamɓe jettoto toon ha ɓen gandi darde nde ɓe gara ɓe tawtore Allah waɗi kadi fedde nde dañanama toon inde nde kadi ha wawi waɗede reconnu toon e leydi France hawnaki ɗo e inde daira sirlemiya mo ceerno Mouhamadou Baba hande ene wayno jeytama e pelle gonɗe e nder France andade waɗande reconnu hawnaki noon ɗo e duuɓi yesso inchallahu taala kamɓe kam toon ko potal
potal woni toon so tawi laawol ene waɗi namdade ha heɓa hen hunde taw ko fodde fedde emin ɗamin ɗum ma heɓoy e ñalawmaji garuɗi inchallah to bangue adiɓe en wadde toon dente banno bangue dengte diine toon e leydi Farisé beele consul o walla ambassade o ene nanna hen junggo mum ballal seeɗa o walla ala ɗon Abou emin jogui hen caɗele ene wayno oɗo sahani ko addi min ɗo ko ene jeeya e ngorodi caɗele ɗeɗon gueɗe kamin mbaɗata toon ko ene mbawi ko fayida Sénégal saabu darade yimɓe tato yimɓe joyo jogade fayida noddude fodde kene abboye ujunere neɗɗo rendide ɗum kadi e nder nokku goto e toon yimɓe no mbawi manquede sahani kadi kamɓe ɓe mbawa tawtorede ɓe jeeyi ko foti noon eɓe gandi kamɓe hayso ko président o arata toon so tawi ɓe jeenani ɓe mbawa dañde ɓen yimɓe kadi aroɓe toon ɓe taw ko hellifaɓe taw wona ni ɓe ganduɗa aroɓe bonnude ene saɗi to jiita ɓen e rendoji ene ndenti so wona taw ko moƴƴere ɓe tawtore ɓe duwane kono noon so tawi ko Allah financement ji mabɓe wala balle mabɓe min cuwa wattu yiide ɗum on jannum taw min cuwa wattu yiide ɗum min cuwa wattu yiide ɗum hawnaki noon hay directeur cabine mo Amadou Ba min keeɓi joddade min kabriɓe miijoji ɗi ko miijoji Sénégal naɓe wona miijo tan en tant que ziyare ne waɗa kamin mbaɗata koko fayida mo ganduɗa ko fayida Sénégal saabu kala garɗo yi ɗum ne andi tigui tigui ɗum ɗo ko golle addana yimɓeɓe wawde rentude so tawi wonano won sakkiɓe less ene ndendina ɗum ɗo wawata dañede ɗum noon e mina hen tan a hawnaki inchallahu taala ɓe nana nota ɓe nana wulago ngo kamɓene ɓe mbawa notade kono pour l' instant kam hande kala kene waɗe hen ko yarlitade gasnata ɗum kono wona wonde emin jogui ken ummoroto laamu yalla yaw ɓeyde ciloynaɓe pamɗani e Sénégal pamɗani caggal leydi beele ciloynaɓe foof ene nooti hen weeɓani walla beele ko ɓuuri hewde ko ene note dayira he taw wona elbof tan alhamdulillah hande o ñalawma ɓe paami miijo ngo hande o so ñalawma o yonti kamɓe fof eɓe tawtore ñalawma o walla mbiyen kam ko ɓuuri hewde e mabɓe ene tawtore ñalawma o kadi saabi tawtorama eɓe mbaɗa hen fayida mabɓe kadi mo ganduɗa ko fayida keeriɗo nde wonno eɓe jogui kamɓene kadi ardiɓe hiljinoɓe ɓe ganduɗa kañumenne kala moƴƴere waɗonde tade ko l'islam ko ɓen Allah henni hen ɓen ene daro ha tiiɗa mbaɗa hen kañumenne foddeji mumen inchallahu taala eɗen ɗamini hankkadi ne miijo ngo ngo ɓendi goto fof ma andu ko yahate ko holko yiiɗi yehede so Allah jaaɓi Ceerno Seydou Ly sen garti ga en mbaɗa andi yewtane won koye woɗɗoyde beele e nder dente men nder dayiraji men oɗon gartira hen hono golle mbaadi juɓɓudi gandal nunɗal e potal ngal Ceerno Hammet Baba joguinogal to bangue diplomatie jogade miijo kotki hodda yimɓe koddigal moƴƴal wonde jumdere laaɓɗo reedu e ko nandi no heewi mi wawa limtidde beele e nder moɗon oɗon gandi ɗum wadde e beele wonko fuɗɗi yiiɓede hen toon e Ciloñ emin eti nde wonno guila min puɗɗo wadde alhaali o min ganni rewidade ko gueɗe makko taw ñande min kabri ɗum e Ceerno Madana lawol amin ngol ɗo min gari ɗo min kabrimo anniyaji ɗi ko anniyaji rewidade mawɓe ɓe wona tan gaga wonde ko konko jangguini kaari walla ko konko waɗirani kaari kamɓe kaɓe référence uji ko français wiyata ko so tawi a ƴeewino ɓe gurtuno to banggueji foof ene wawi hande o so tawi ɗum rewama e ɗum wawi yaltinde kala ko neɗɗo wiyete hande so ene wawi wonde ɗum e nder aduna ene wawi yaltinde intellectuel ene wawi yaltinde médecine kala ko neɗɗo o wawi wonde sa ƴeewi noɓe gurdunoni ɗum ne yaltina ɗum nde wonno noɓe janggi gandal ɓe gasni nde ɓe mbaddi hen ko pinal ɓe mbaddi hen ko golle ɓe mbaddi hen ko nunɗal ɓe mbaddi hen ko diine fof ɓe jaadinno konko Ceerno Mahamadou Baba radiallahu taala ɗum waɗi hay ɗemgal français ngal omo joguino hen humpito omo winda omo lira minenne emin eti sabu hay hande o emin gudditi duuɗe whatsapp uji ɗe ganduɗa wawde findinde walla wawde jangguinde ɓen ɓe ganduɗa nana jooɗi e nder cuuɗi mumen walla ɓen ɓe ganduɗa nana jooɗi e nder saluji mumen tawa ni mbawa yiidema kadi mbawano yaltude namdoyo taw emin gudditi guɗi ɗe ganduɗa ko duuɗe whatsapp ene mbawa jokkodirde e ɓen ha itta humon binnago ceerno Amadou Ceerno Seydou Ly ɗo famnima sen garti e banggue Ceerno Hammet wona hunde wemde no feewi en jii ko ɓuri heewde e nder dayiraji men walla dente men no heewa heedi heeda o ko galle nangam ummi o ko galle nangam o ko tariha nangam o ko nangam ummi te eɗen gandi kanko Ceerno Hammet Baba Talla e yonta mabɓe kamɓe eɓe jokkanno enɗam huɓɓude guite hakkude ɗin galleji din e ko nandi hen beele ɗum feeñata e saaha e dente mon hen alhamdulillah ɗum fof no wonno no mbimami ni ko ma ɗum ƴewta ha tigui tigui no fuɗɗi waɗade formede Allah ene dandimina ɗum min ñalawma o so yonti ene wawi wiyede kala hande ko wiyete nan toon ene notoro diine ene noote bandiraɓe men ɓeɗo ɓe ganduɗa ko murid ene tawtore bandiraɓe men tijani en ko ɓe ganduɗa ko ɗemɗe goɗɗe ene tawtore ene waɗi ñalawma o hande so yonti ko mbiɗa ɗo ko ɗum hande minen emin pawi ɗum dow emin notoɓe eɓe noto min hande oɗo ñalawma emin guitti on sifa wonde ko ɓeɗo ko to jahata walla ɓe ko ga jahata minen min teskitata hande ko diine o ko yahata ko noddago ko noddago diine kadi kamɓe fof ɓe notorto ko diine ala o ko pullo ala o ko ɗemgal gongal ala oɗo ko tijanenke ala oɗo wona tijanenke emin eto
eto emin eto a jaama to namnal cakke sakke tan ko dayre wonno ko ɗo e Dakar walla wonno ko Ciloñ Dakar naɓe goni ɗo Samba Mari Dia en woɓɓe waɓe noon moɓo tawa wonɓe Ciloñ ɓe juɓɓina ñalɗiɗi dayra tacci fayi toon to leydi France beele ko wayno Italie ko wayno Espagne ko wayno Allemagne e dowlaji denduɗi Amérique no waɗi dayraji walla no anniya waɗede eyi Abou mi salminima ɗon tigui tigui saabu ɗon jaɓɓuɗa koye miijoji ɗi ganduɗa kadi ko hen wona saabu hande o inchallahu taala min puɗɗi ɗum ko France nde wonno kala ken waɗa yo ɗaccu ha ɓenda ene wayno hande gon miijo alhamdulillahi rabbil alamin ngo ɓendi emin jogui miijoji egginde ɗum eyyi pourquoi pas dañi e ñalawma mo ganduɗa taw ko ñalawma Amérique mo New York ɗum ceerno Sidi Conté en puɗɗima jokkodirede hen eɗen gandi kadi so Allah ñaawi ma ɗum wonoy so Allah Amadou Tidiane Dia kalaji ko no fewi nan toon wallahi ɗon calmiten Oumou Sharif en wondude Abou Gamos en kamɓe fof nende dental wallahi kamɓe dendagal toon hande eɓe jokkodira eɓe jottodira eɓe paami kadi miijoji jahateɗi ɗi ɗum waɗi Europe o fof kadi hande ko en wayno ko ñalawma goto ko yahrata Belgique ko emin tawe ko waɗata ga ko kamɓene eɓe gara eɓe tawe ene wayno inchallahu taala foof ne anniya waɗoyede so Allah waɗi moƴƴere muɗum koɗo galle wonno ko ceerno Saydou Noly mo Ciloñ jeeyaɗo e galle diine galle tedduɗo neɗɗo yettama li e nder Ciloñ eɗen gandi hokkama gueɗal timmugal no fewi so yettama haydara hokkama gueɗal timmugal no fewi e jettode goɗɗe kewɗe gonɗe toon gotal e tarɗe cosɗe miijo dayi Sirliya mo ceerno Hamme Baba Tall kanko wonno koɗo men ɗo hande hol konngol mbaynortoɗa bandiraɓe saabu saaha o gasi ceerno Abou ko yettude Allah e yettande on Allah nde wonno neɗɗo kala ko jogui ko fayida ni so dañani to holli ɗum ene wayno fayida o famɗat fayida o ustoto ɗum waɗi ko yettude Allah no fewi yettande on Allah e yettande Allah kadi woɓɓe jawɗele mum ɓe ganduɗa ene mbaɗiri hono ni ha goto fof wawa yitade no hoore muɗum eɓe mbiya yo Allah sellin doole ɗe yo Allah kadi sembin on sembinira on dañal sembinira on cellal sembinira on ko kala ko neɗɗo ene sembira e aduna ko ɗum tan wonno kamin mbayinirto on e ɓe kalɗa ɗo ene canki ɓe foof inchallahu taala kamɓe fof kadi eɗen duwonoɓe yo Allah ɓuɓanɓe ceerno Elimane Diop ko koddiɗo ko bandiraɗo yo Allah ɓuɓan ɓiɗɗo o nonne kadi ceerno Mahmoudou mo ganduɗa ko jinnaɗo to meɗen yo Allah ɓuɓanmo e dendagal maɓe julɗe assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah aadi men ko ñande sappo e tati lewru juillet so jeeɗo ñaawi toon to Elbof e nder leydi France lawol nayaɓol e ñalɗi gandal ñalɗi diine ñalɗi pinal e teddugal ɗi ceerno Hamme Baba Tall tawiɓe ɗum ko dayiya biyeteɗo Sirliya e gardagol Ibrahima Dieng mo ɓoggel Fadoua yantude mo ganduɗa ko kanko ceerno Saydou Noly gasi ha laaɓi to karallagal ko Samba Diop wondude nde Fatouma Sali e omo ganduɗa kañum woni Thiat Walo ɗo katen ha jewte paaɗe so jeeɗo ñaawi